shagal yettudi Allah ko julde burnaɗo windede banjo amnata e Abdoulaye ɗoɗo jooɗa ɗo ko yettudi Allah ala ko tinani Moussa e balliɗi so wona weltani ɗo e noctere wuuro lamorgo leydi Mauritanie wuuro lamorgo leydi Mauritanie le 7 décembre 2024 ɗo e galle Ghalii Abuu Bah Ghalii Abuu Bah mo wuro Saydou Baba yero baba mo bonnani jikki mo bonnani yakani mbo mbiyeɗen wondude wolde hatta nanede wondude wolde hatta yerede ɓiɗɗo gorko mo yummo duunimo baba duuni mo wuro Saydou Baba yero baba ɗo noon min Abdoulaye Ndiaye mo Cifti e daari mboɗo jooɗi mboɗo yewro gorko toroɗo nde wonno ko waɗi addata haala gonne gaddo haala wattino haalede kala dañƴo yo wat so ɓoyima nattu o wiyani haalam o wiyani mantam o wiyani kaale kam kono noon mbaɗa haala ma wondude wolde hatta nenede wondude wolde hatta herede inde ma ko inde pullo yettore lamdo ko gorko mo loori ɓeelal jeeri gorko mo ɓuuri aliyaji beddaki yoɗo dagotoɓe kono noon hoto sagoji ndendi ko wuuro ne wiye lycée wuuro Saydou Baba yero baba wuuro seeremɓe waɗi yaade so tawi a yeehi lycée ba wiɗaka yaha toon saabu yimɓeɓe ne gandi bamani gandi yumma noɓe potiri e lycée ɓe noɓe potiri e fuurankagal noɓe potiri e diine l'islam so wonti teddugal ko galle bama so wonti fuurankagal ko galle bama so wonti enna ko galle bama a ari a jibinama hen tawa bonnani ane ɓiɓɓe yummano no ɓiɓɓe bama en fof Afrique centrale a waɗi ɗon ñalade fuurankagal a waɗi ɗon ñalade ɗo e noftinama toon ñalade Ghalii Abuu Bah yo Allah junnu hakkude maɗa e Sar Ablaye Sar oɗon yewroɓe fuurankagal ɓe wonki yaha noon jomum tawaka sabu sa noddama Sar Ablaye Sar noddere so Ablaye Sar noddama Sar Ablaye Sar so noddama fuurankagal noddama ko mbaɗonon e fuurankagal o mbaɗonon e ennamnoɓe yo Allah junnu baɗɗe mon moƴƴine battal mon sabu ɗo gonnoɗon bonnani en mbawa noon fuɗɗade yidde nde taw noon en noddani jeewo galle o ene jabbo hoɓɓe ne duusa yottade jinno mo yirkinaki nde wonno gili ko pooli aljanna so ndiri kala ɗo belaɗo juuro ɗo jibineɗa ro eɗo jibinaro eɗo jeyɗa ɗo eɗo jeeyaɗon woɗɗodiri kono noon Allah hokki yidde hakkude moɗon waɗi teddugal hen yo Allah junnu hakkude moɗon ɗo noon min goni tan koye haalde kono min cuwa wadde darogol hakkude Ghalii Abuu Bah e Abdoulaye Ndiaye e yewtere men noddirtede ciftede hen eɗen noddoɗo Tidiane Amadou Thiam mo mbiyeten cewgel laaci mbarodi monsieur le ministre Amadou Tidiane Thiam dañƴo rende furankoɓe dañi rende julɓe baɗo fortere galle muɗum yaade sehillamum yaade furankoɓe yaade miskine ɓe yo Allah junnu hakkude ma e mabɓe ɗum noon eɗen garta joni gam natade daaro Ghalii Abuu Bah hakki wonno ko radio Mauritanie mo hannde wonti galle ma